Si tawi humpitagol ko haana ni on huno humpitago dum woni ko men jopporta hande ko tenen sappo joi lewru mai 2023 jamaji subidi kumpital men salmini on men wi on ko sadi katolika kumpite men do kono wonono wowiri non on newnana e men mi watta e sokeji mon tobbe de wonden hunorde den kander kumpite men e yewte ko fewti murali politik ning e der batakuru no be webiti hanke nde alatiren halfaabe ko fewti dina kan woni ko landiti haray force vive de guinée 1 yobe wengo ko ko fewti webitugol metto bernde mabbe be jeba yiltitade katabal bawto dun non haray force de vive woni ko wadi jabawol ko hondu woni ko be jabibe men wattay dun e sokeje mon kander kumpite men do hella sigiri goto woni ko lajel mudum hubi himbe yahaybe wa cappande tato ena yo woni ko barmi e piji bu woni ko bonna battande jogondire wulde wadde den nokure kon dun no woni sombo den jogondire me watta dun kadi e sokeje mon ka der kumpite men do jemaaji jentibe men ko tobbe de wonden hunorde den ni hita wodi to godde go wona ko watti e hore de do en tinde joni kumpital neonane la misal mintina on fi fokkintingol kumpite men den jokkuɓe ko fewti dina kam hella ka dina islam ha ɓe chrétien ɓe woni ko ɓe nodditi hanke nde alatire sappo ena e lewru mai 2023 force vive de guinée on darnugol o weɓitugol mettuɓernde mo ɓe satini e ɗe jonte arayɗe e nder batakuru non du janggi monseigneur jacques boston e nde jokkuɓe ko fewti dina kam ɓawto haraɓe wadde tintidal hanki e ngalñallal alati hella ka centre islamique donka woni ko ɓe tori force vive de guinée on yiltitagol katabal ɓe tumbodira kamɓe gouvernement on ɓe waɗa yewtireji fi artirgo leydi men ndin e lawol sharia e nder ndum ɓatakuru wonno ko ɓe mandini e ɗi konnguri ɗo jokkuɓe ko fewti dina ka woni ko tini ko ko feƴƴi ñande jeenayi sappo ha e sappo e go lewru mai 2023 hella ka capital men konakri koye hoore mettuɓernde nin se fota komin tawi jamaji buy woni ko laje muɗum huuɓi tedda paɗen bagama piiji bu woni ko bonna ɗum ɗon noon jonnata mbaadi moƴƴiri leydi lagine ndi jokkuɓe ko fewti dina ka woni ko yarlini ɗi ɓeyngureji ɗi ɓiɓɓe mum sahimbina ko fewti on weɓitugol mettuɓernde meɗen tori kadi yoɓe barnuɓe Allah yoɓe hettu cellal mabɓe ngal e ɗum kadi hara meɗen landiti jokkuɓe ko fewti muraɗi politique ɗin bembunnagol ɓe hikkina yeeso ko nafata leydi ndin ɓe jokkito yewtereji ɗi wala no fokkintiniranono ñande sappo e tati marasi feƴƴuɗum menen noon kadi jokkuɓe ko fewti dina kan hara men weltanike gouvernement transition on ko ɓe newnani fonike men geɗin moɓe makko ɓen yoɓe hettu hoore mabɓe meɗen toroɓe kadi hara yoɓe jokkito fontangol junngo ɗemojoɓe politique ɗum ko anad don rpg arc-en-ciel on fpp on forum des forces sociales de Guinée et FNDC force vive de Guinée meden toribe darnugol o webitugol mettuɓernde mo ɓe satini e ɗe jonte wonɗe arde hella ka capital men konakri ya ka cey nder leydi men jamaji ɗin fo e majji kadi meɗen toriɗi hara e bembunnagol hita goto yaltu ngakkina ɓuttu ngu ɓay ko se yiltike yewtidi e woni hunde wotere ko ɗum ɗo wawata nafude leydi ndin fino yaltiren e nde ngakkere ɗo kumpital ko tawata noon haray ɓe nennaki jabawol maɓɓe ngol jokkuɓe ko fewti haray muradi politique ɗin tumbodirɓe nde mo joɓere force vive de guinée woni ko bogiti ndu noddandu ɗu noddi jokkuɓe ko fewti dina kan hella ka chrétien ɓe hanka e dina islam ko ɓe landitiɓe haray yoɓe wengo o weɓitugol mettuɓernde mo ɓe satini ɗi seeji wonɗi arde e nder batakuru nduɓe weɓiti hande nde tenerre sappo e joyi lewru mai 2023 ɓe tumbodirɓe ɗi coalition ji politique mana jokkuɓe ko fewti muraɗi politique woni ko ɓe holli ɗon koye hoore ngalaw woni ko ɓe hi'i jokkuɓe ko fewti dina kan hino toriɓe yoɓe yiltitoɓe waɗa yewtereji ɗin kamɓe gouvernement on ko tawata ɗum ɗo woni wuren ko joofi ko ɓe holli e ɗi konnguri ɗo force vive de guinée on haray hino tabintini ɗe ñalaɗe ɗe ɓe satini ko fewti weɓitugol o mettuɓernde waɗay ɗum hella ka capital men konakri ha kacee nder leydi meɗen ɗum noon hino sati ñande sappo e jeeɗiɗi e sappo e jeetati lewru mai 2023 mandini ɗon ɗin ji politique halfinaɓe noon ko fewti newingol on weɓitugol mettuɓernde wonano ɓe satiniri noon woni ko ɓe yolli ɗum ɗon hino tabbiti e nde alarbare sappo e jeeɗiɗi e alkamisa sappo e jeetati lewru mai 2023 ko tawata wonay ko ɓe fokkitiri hella ka rond point taniri e o rond point causa ɓe hewtiroya ka palais du peuple e ka stade 28 septembre ka nokkuɗo noon hiɓe satini waɗugol meeting mana waɗugol yewtireji ko ɓe dukata ɓe fela ɓe holla CNRD on no ɓe woni nawrude noon laamu ngun ɓe tawta yoɓe accitu jogitaɓe ko fewti muradi politique ɗin ɓe waɗa kadi yewtereji hara ko laaɓuɗi e jamaji ɗin fo tawti kumpital si iwri e ɗum ɗon e nder haajugoto on premier ministre on docteur bernard goumum weltorako ko wona dukede fele fawe ɓe policier ɓe mana tedda paɗen ka nder leydi men ko ɓe tumiri ɓe haray faggitanagol ɗi muradi añiniɗi wonɗi wadde hella ka capital men konakri ko tawata e nde yontere yawtude ɗo woni ko jamaji buylaji muɗum huuɓi battane ko force vive on nodditi weɓitugol mettuɓernde mum hoorejo gouvernement on woni ko tori haray tedda paɗen ɗum ko polici on waɗugol golleji maɓɓe ɗin no haniri noon ko holli e ɗi konnguri ɗo ɓe tedda paɗeɓe
finaabe ko fewti hiwaare nden sondo e sayi hara jemaaji din hino fawa be tuume holla wonde ma ko kambe woni faggitanaade muraadi anyiniidi wonaadi wadeede din ka hore laawi ko fewti o weebitugol mettu bernde ko woni nodditude jokkube ko fewti muraadi politique hara be newnanaaka kambe le ko woni golleji mabbe din ko daragol dankaranno fi jemaaji din fu si tayno wona golleji di be wonno wadde din fi hiwgol jemaaji din buttungu wonayno ko ngakki fota hella ka nder leedi men do weebiti don premier ministre ka jokkitagol no yewtereji makko din wonno ko beediti ko tori be policie be yobe wadir golleji mabbe din no haniri non wurenno be wowiri wadirde non bay horeje transition on colonel mamadi dumbuya no yowi yakare mabbe fi hiwgol leedi din ko din kongudi woni ko hombiri yewtere mun den docteur bernard gumu ko fewti otal lalake mettu bernde ko ni yaltitude hella ka nder leedi meden bartane ko ni nodditude demo jobe politique jemaaji din ka hore laawi harabe newnanaka humpital hammiren hewtiren hella sigiri wonano me badjiniri non ka tobbe hunorde ko jogondire wulde woni ko wadi hella sigiri dun non ko fewti tumbere leedi ko remete wadudun e nde asewere e alati 10.4 lewru mai 2023 yawtudun hella bendugu district jeyado frawalia e solenkoru district jeyado kenyedi e nder o sous prefecture nabun den non jogondire wadde ko fewti hara e nden tumbere leedi karanu be ganyallal aranal wonno ko goto lajal mudun hubi njetato barmi e piji buy bonna e wi kumpite hebide den ko di jamaaji e go hodo wiyetengo bendugu woni ko hewtende asewere sunni cuudi wudo yahaydi wa chapande jowi e nokeli ko nyameteji marete duududi hella solenkoru bawtu dum be felli haray bey duududi baybe humpitama hore be prefecture wonno ko immini pickup je tedda pade be hewtiri kanokure fi artirgul buttungu bawtu non haray taskande mabbe dem pickup je didi tedda pade wonno ko hoti kono e ganyallal alati 10.4 lewru mai 2023 jogondire de wonno ko jokkiti ko tawata himbe yahaybe wa chapande tato e nayo woni ko barmi goto woni ko lajal mum hubi sappo e tato barmobe ben e goto mo lajal mum hubi on ko hella bitika bendugu e be yanoga e goobe barmobe ko sengo solenkoro jeya dum e der o sous prefecture nabu ben fo non barmobe ga sayo fiondi do hibe jokkiti nyawndigu mabbe ngon e wala butane prefectural sigiri baybe den do dama ka telephone maire commune rural nabu on wonno ko sifi ko hondu woni sombo haray den jogondire mabbe ko be mandini di ko nguri don ko no woniri haray jogondire woni ko wadi hakunde di ko do lididi dum ko bitika bendugu e nabu ko ko fewti non nokkure ko remete addi on tal lalake baydin ko doli don didino hino hollamo be mabbe ko kambe je nokkure nde ko dum woni ko holli dawda kamisoko be non sukabe bidika bendugu jeya be der o sous prefecture frawalia ko tawata woni ko be seytinani maire commune rural nabun on e de kikidere alati hella kala butane prefectural sigiri don ko be hewtuno e febe barmube wonno ko be faymo juude be jatti motoru makko dum e telephone ji makko dindidi horebe ben hella ka prefecture wonno ko immintini ton tedda paden fino be darirano be arti ira buttungu ende nokkure humpital e lutta e faintin kasare sigiri holle wonande mam ko jogondire kadi woni ko wadi fino kure ko kange suppitete wondudun hakkure ko doli didi dun no woni sombo addugol yo himbe yahebe wanjedi do barminire kure e ganyallal asewe 10 lewru mai 2023 ko dinon jamaaje ngo hodo wiyetengo yorola wondun ka commune urbaine e bebe bida wondun ka commune rural doko ko tawata ko maydi chapande jowi e jowi woni dun hakkunde dun e sare sigiri den woni ko jogondiri baydi nokkeli don didi no wonno ko be jogondiri ko tawata ko de pinkaje wanyirde woni ko be hutori bayo den do dama e mudum horejo irshan son kala butane prefectural sigiri dum ko docteur abubakar bashir konde wonno ko mandini di ko ngudi do ko jogonire ko fewti haray tumbere leedi woni ko addi on tal lalake dum non ko di jamaaji bida e bebe yorola baye den nokkure ko den kange wona suppitede dum mo be mabbe hin hollude ko kanyun jeyi bay non be nanundirali ko dum addi yo be piru njeddo woni ko barminira kure ko de non kure wanyirde ko ko biyata calibre 12 woni ko be hutori barmube ben fo ko jeya be ngo hodo wietengo yorola mede ande be kasayon fewndi do nyawndigu sifi don on doftorujo e wi kumpite webitaare den gallural don ko yaltiti wadini duubi heewdi kono horebe ben hella kano kure ala waddi hay e fuy fi dandugo sigadi muradi do men humpiti horebe men bilaneebi fi yo be sendito men ko humiti den nokkure kono haaka fewndi do be wadali hay e fuy ko dum woni ko addi o tal lalake do be accidi men e hore amen mede warindirde be ala wadde golleji mabbe din no haniri non holli don nin simudun karim magasuba jeyaade ngo hodo yorola humpital yewtengo fewti muraadi ñaawoje ɗen satinano ɗum jokkitagol hannde e nde tenerre 10 lewru mai 2023 nde ñaawore ko humitidi albalawji
wadunori nyande noga ye jetati septembre 2009 wonano ko wayi yokkitade non ko tippude ko tawata kon haraybe avocabe mana wonbe dartanade wullitibe wullitabe mudum goto wonali ko hewtiri ka sudu nyaawirdudon bawto de mojobere be avocabe webitude de yontere yawtunde nyalaande tenende ko nyalaande ne nyaawore wadetake fi webitugol mettu bernde mabbe nyaawo on non Ibrahima Sori de Tunkara wonno ko bugiti dum ha ende talataare 16 lewru me 2023 fi jokkitagol e mandi nay tuno jamaaji hanunodi hewtude ka nyaawore don din fo wonno ko hewti ba nyaawobe ben dum ko jujube ben e nokkeli din fo tumiraabe ko fewti muradu dum wullitibe ben ha hewti e ministere public on be fo be hewtirno ka suudu nyaawirdu sinaabe avocabe hôpital hewtiren hella kasare labe inspecteur regional du commerce mana halfinabe ko fewti ngeguji din hella kasare labe woni ko fonkintini hankende yalatire 10.9 lewru me 2023 bonnugol di juji 24 heures fawadi juude hollano di haraydin do wana hanadi nyamede hella non kama kiti mawdo labe ko kaneti je haydi guluji jeedi de temede jeego woni ko fawa juude dun non hino fewti njulabe yahaybe wanjeego addaynobe din juji fi non humpitagol ko burini ko fewti ndumuradu e njento todo Idrissa Camara ko kanko ni inspecteur régional du commerce en hella kasare labe ido ngandi o affaire ji 24 heures énergie ko témoignage gouvernement et surtout ministère du commerce industrie PME dandugol population guinée nyamugol ko boni parce que on a fi o du ko na boné de doni on a fi produit on date on fait non produit on ko fabrica donc hakunde 1er décembre 2022 et janvier 2023 donc nous non déjà on ngandi produit on hapo makonsiwa mais il se trouve que be wadi ton produit be mojin gongol be duudi ni produit go donc dum mojana abandonero ni ko do abonnedo labe do ko 7697 pack kum paquet we ko yete pack dum no melen wadi juude dum no kadi wona abonnedo yeso moni hôpital ka jokkita golno yawtere makko den horejo halfinado ko fiwti ngey kuji din hella karision wonno ko holli be njulabe be jiji mudum fawa juude wonay ko be yobita fayntinge njento to do Idrissa Camara ko men den do di makko ben tangini lanni parce que gula ben and no taw si ben mari ko perte mabbe be wawata yeyude parce que sa yeyi anangida may dun non are ko alaman ko yobete are no buri la bididi la bitati han la bisapo masandis ko soudu la ko donc sensibilisation comme wadi enen on en faut radio gidi faut labbe parce que on a été félicité be félicité no men der la guinée labbe yebu no polgal parce que ko enen atti jettude pehe wondi do e nafa préfecture ki wore nanguno bonne directement mais enen sensibilisation no jama be mobe yaltin non ore mo are dole ala parce que me halan no be mobe hendo bere ko soudi ko donc remboursement wadete yula be no duudi ko no tigi ko grossisse giego parce que mobe natti soudi be de 10 pack 15 pack 20 pack 30 pack ben don fo natti no ka ben don donc ko comme magasin ben don men yaani dido hôpital musibe jentibe men hande kadi ko fewdo said o wonde ngardude ko fewti kumpite men dem me weltani kon ko ci to don haajuji mo ngi don jento men si tawi ko dum muyowo o muyi en tindoye kadi e issaji wondi arde fifiroji kumpitego wassalam.